to brasi doobi o dogata o doman timmoode
baña jino iramo ton hebburel madina ana fayna doori opulo lende mum dum doomata dawane de cewre mum dum ni doori carmo celi bodde o min nan do ban baema tam kusuman umar kala amir taykiri dum dina mi to jaati min goni mi do bamana goro bubu kono bandu tammi muddaari momi ko danno mo biini on fulo cheikh almani abdul qadir almani ahmadun almani akari almani almani mabbo to yi ni min tanno bandu tammi muddaari o fa hono worde helbe suno sewngo anda worde fo yende suno dami muddaari goto haali jeno la sallallahu alaihi wasallam mo jaya wa qur'an dawtara allah de fulaba ko dum hewa illa ndaba ka do tere kan ala min pilli tanto on anani panon jama o mi warti jimala ni balon ngayi kati fami jangi nan de bandoji mbayi toto mi wotti bi mi futani on ala tammi muddaaji nyaaldi dum da samba jey ko poli poli ka dajja ole e mabbe debbo samba amadi gayno woni ni hipponaade bol wala di cheikh amadou amadi boubi sayyid alhaji modi hayri leydi ni de ni momi ko la wala ni momi kana ande nyaade kanyi e torde bu lamdi da jamaa o wajib dani ko njaabi mi ñanon yaala ñu mo lamdi da kam banu tan mu daari o faami faam na de heddi gaadu andal amin andal lutti cheikh amadou sigir mi ni so metti ci ngam du tan ñanon kam samba amadi gayno du lati dal tambura mi on namo so min cilike o do bandu warana la dem hala o ngal ngi ci way alhamdulillah ya ba ko ko ngal or ngal ñaan ngal cheikh amadou dama djubu seyd alhaji modi kany e burdal dal ana wala joni o do bandu goro bubu ni kam ni wala dum fa laaba so ni be ngal day ke tur da halaaji goro bubu woni mo bi ammi on darti ko koful o ni ko golle jio ba woni mo bi ammi on laa isa yaaji tunni golle jio ba woni mo bi ammi on juuti dambe raddi di hakkile o amadi o joni do joni ni juuti amadu amadu sala hala tammi mudari kam min pamira on kan tawete dunke makka na pami kam min pamira on kan kuyal de famde min pamna on ka bandu meden o yopi no ka wakati mo jodi yeso khizanatul ilmi dembal andanga sayyidina ali ibn abi talib e fu e be nyi no ko amiral mu'minina sayyidina umar ibn khattab on saatu kanko tanimu yosifa o garto sariya debbo kanko e gorko bamdo jom suudu makko o caggal dillol makko duudi je ɗin gori kawraɗi doodi ɗi ɓurnama ɗum so woni ɗo oto bandu timmi en ɓaman ɗum e dow ɗon saabi ko ƴaɓɓi jaggal koko en mbanni yimɓe hejjere o wartiri hono o wartiri o waɗum o yii toon ko o yii fo mi haala nan on kalan ɗoma ko woni wona mi haala nino on to fillaji bandu mo mbi e tennam koɗo cheikhu amadou gorko haalani toon cheikhu amadou hamadi boubou sayyidou alhaji modi haalaji kayniɗi tan on woni gorko mo mbiɗen o sifaniki cheikhu amadou gongaji koyi ko woni gongaji foti on woni gorko mo mbiɗen nam sifaniki cheikhu amadou sifano hakkille way so alamdama hoɗum jogui hakkille ko jaabotoɗa e so alamdama homo ɓuuri fou hakkille ko jaabotoɗa on gorko jaati e gorko ɓe mbi o sifaniki cheikhu amadou cuusa yimɓe jaaɓe cuusa yimɓe laaliɓe cuusa yimɓe naalaɓe so a suusay ɓe cuusal maɗa sellata golle maɗa garɗa ko jirtani yimɓe heɓe goni yimɓe laaliɓe heɓe goni yimɓe jaaɓe heɓe goni yimɓe naalaɓe oɗo miijiɗo filla o gorko o haalantami muddaali ko yiyalawo ngol kanko ñaagi luurde saabi laamɗo namtanamo ke nulaɗa ani sallallahu alayhi wa sallam so luurde wartiri tawa muddaari fa ley galle muɗum hejjata ɗum woni saatu mo jippotole galle o so gorko o nana omo halda e debbo o debbo ona mooloma allah omo wiya ɗum min jom suuduma gaddu ɗoma ɗo o min moolotoɗa e debbo ana wiya moo mbiɗa o majji duuɓi jeɗɗi a wona ooka so gorko o yalti jeehi e makko wi allah homogajo dotoɗa an debbo o an homanandi maɗo tamimudu jeehi e makko wi mum an nemo waddi maɗo on min ka ɗo gallam o ka genda e tamimu wimo ɗo ka gallam minja o gendam minno o wi o keeñe jeydina oumaru ibnu khaɗɗabi amiral muminina ɓamni kam nde genda tamimu daari wimo o nulaɗo allah ɓamni kam jaa jeni mi ma ka galla niya o ganna mi ni woni ko sa mi jeydina ko mari ko ka dadi amara mon ni an kam jeddo ndiri jey galle o jeydo debbo ko jeddo ndiray min ka do ngoni
so en jalti mo fuwali nokku so reeti fatam majirisi amiral mu'minin jonde amir gondim Allah de sidina umar ko hito ta ko meden ko ñeñi to bi mo haaji hiya sawam anka ko kalda ko jaati ngal idam indi ima banu o yoppay no ende arande de ngatten nam tayre makko de hala kaal faade fini bete ande annora bete jalbinde ngari yesu sidina umar ibn khattab tanim ñeñi mo yawle naaw mo andi xabaari mo woni am ko mal xabaar tammi mudari wi ma yalla hono famirta gandam o mi da adini o wi untama ana yi neddo bu majori gennu do nafata o hayyud o wi to ma kuntu fawqa al-ard bal kuntu taataha ni wala no do leedi re leedi ngonno mi a mo wi tammi mu kayfa zalika ana dum na la torot do bandu meden o akino halaka en tanti don kashi musta'inan billahi ni allah da sayyidina umar ibn khattab yi sayyidina ali ibn abi talib ana warande mo ceyi san sabi ande ngi pata ko nokku sayyidina ali damal ande kanko ali ibn abi talib buyi kanyum da gal da kabaaji ande mo fu non tereji kanye kani beji ande mo woni sifa sayyidina ali alim balighatan woni sifa to min nandi nata mo ahmadun amin to balo bo bokari amadi bo sayyidu al harami mo ne ka hum ba kuusu juwa wa alim dum sabi so dun ke nan ga lay kaani maunu gol sifa nandu gol sayyidina ali ibn abi talib sifa ji kanyum alfa balo bo bokari amadi bo sayyidu al harami mo sayyidina umar jotti ni sayyidina ali fa bangi mu sayyidina ali domay lamdaade domay lamde gita makko fadi tammi mudari tammo anditi mo anduna dum sanne maw gitti mo jowti dum bocci jodi mo mo silmi ni gartol mo dum sanne o wi dum nandi tima o wi dum ni bappa ni am gita am mamadu mo jalde kisina wone mun o hala ni no ka o wi ayi an kayefi ki hono ma da bu yi ale dum abad hala nam ko jida fu sabbi allah tammi mo wi mo mi nani mi jabani lamda na la dum ni jabani la sayyidina ali mami hala ne ko jimi bu de ono biir mami do guro bubu kana mi hoode ma ya fa hoore hala ka mi watta e hakkude hala ka nenno to mbaamen jokkude hala ka nen ka fay shaka nati banduuji gey do nepti tan fumi do waawi wiide ma hunde mani woni hunde mani wana ko fu bandu goto o bamataaka ci en kerti ak yami do tagga banduuji tan baga mo tiga keñ minani nelal samba amadu abu gur boy samba allah abu gur boy samba umar abu gur boy samba burayma abu gur boy umar rahman alba demba toka awda ndi gilla banduuji di ndayi do wala tammi mudari be nanaay tabe kedi bama ko yalla ne acata warana toka ne su jey kam dum la tan nana anan timmo de majji jodi ale fuddade bandu o hatta en jokkude be jotti dana le fi la kam ni do woni nokku maani yaama bandu ala to banduuji nay na tati kunuli ate windo be ata tagi mo taxir ardi ndeko sakitito ma takin tinde ko ardo to dum ana war da kala ni kam ko be bi'i min nalda law buro bubu wana caw ma am rammi banduji di da buro bubu batta to am dal e kany e jando mo yengi mudum min kawri buto je ngeeda wi an kanoruji ka caaji man be ngamtoji ay an kaaje kelal ki jali dimaaji ay an tanyaali kam kalis bayi ni ana tay vite e boli kawru dum fu yakitaaji ñor ko jukal busam ba en kany e wuri am dal en ana njanta kany kana min jaraaji kulam hawra ali fulati ki bo am sa ka gay buuli bodeji nelda ma boy yengu baye no jukal busam ba wadi ni be fu neli am heñol baye o ni bi an non on so tariki tariki ami an lurde sa yehi lende mu ami an lumo kany e ni e lutu nirta dambe mu e fitu ga ami an lulu ko to ka am dal ndika war ko mako da bu ya sa jokki min tan na lumba yenge makko min kaldi ni kamru do fudu yadda ta kam joni fo min bami photo kawital gangal bu mani kangal bayro en diwi yar jawban war law to ndi min nalda dum jando dal jam so don kawli bi do kacci so jaay be ngari fa kala na dum halaji puy jaaccho to do bara dimi be ndaaji amin sare faral jaaje nete be jonki do wi ete wuro heso o jamirete to mun en cowara min kara jawdi
ato fungo ngar kita birgi mu faati na taw ye jandu jandu ahmadu faati jandu mu faati jandu usam faati jandu bura faati jandu bukari faati bubu ali bubakari birgi mu faati en fumi di kam kaabi di dum sa bani ma hen di jotto o bandu la nguro wana kantu ma dam di tani mu dal wi mu sayidina ali min hala nete do hunde wana mi hala ni ma gorko kumpitin do sheikh amadou ko dum woni gonga o gorko kumpitin do sheikh amadou da landama yalla ho dum joggi hakkile wona biata gorko kumpitin do sheikh amadou hede ngoni yimbe suuse tere be sa suuse dum en ciusal ma sallata dum woni yimbe laali yimbe jaybe kany yimbe naalaade o kumpiti tani mu dal ko yi laawu ngol ko annabi khadir alayhi salam alla baaji alla jakal dum gurdam joggi be ilmul khaybi o nabi to neddo yeddi ilmul khaybi ana dum woni alla na andina neddo ko wirni yomu yeddi imanako sabi imanako goddal alla wi ama bid'a ala situ na shubata jaldi malli hamre e pawdi so wi ama bid'a noko arabe fu woni pawdi inda kana foti hono ko halo france mbiyata e kelka en no malli hamre e pawdi woni jaldi kifa goddal alla de goddal man kifa adam ankora dum tanuma ala jogi ilmul ghaibi ni annabi khadir ala jogi ilmul ghaibi alla na andi ni mo en jii dum fayto le tafsir qur'ana to kanko annabi musa alayhi salam da kadar abada non andal ghaibu kanya andal sariya fawandirta ko tinda e dereji ko tan antim do dereji o ka ngallata kaza a yeddi ngal to non a yeddi gondi bol alla dum woni ay fa imana kana ko yeddo ko gollata jangul dereji ka andal dereji ngal ni gollata sabi tani mudari filani ko don sayidina ali mo wi ibum wa yahi fa mo na ba leydi ngoya tiri nokku jinnaaji alma joshi ko dewoji yete gortoji lam kan bare wedo annabi khadru kanyuma hala nimo inde gorko diwti o male joake makko o loto jamma en kalino o majiri jamma dum anatu fuddode bandu on on annabi khadru wi mo nakku dama arande o kanyum ete maymuna amiru ardi mo jinnaaru diwti ma wali duubi didi nokku jinnaaji alma juusi ko djito djifina ya leewunde jinnaaji 15 heure to jinnaaru geddindu le lowol hayre na geddori tongode jamde pati humto sawa amasibo satum kevera ta jeewi mo buwa anti e noone makko hono gite e dowdo ciekira le di makko ana ciudde toni makko ha e ko fankor iri ciawl o ittimo leynde ruune fa namta mo sodde ciani ile maayi sumi maayi tan ba jangi do mun qur'aan on ana wanyi ko warti e sariya allah san kulle allah ta ana bonani konne allah annabi khadir alayhi salam hal ni mo inde jinaru diwti mo su samin ngekele de itaka e jamde de fe hakken o futira fi walet kanjum do mo jinan wo do anabi mo mimmi hulli sanna fati mo halke kanko mo ke a garo san no jinaru kanyum ete dannu ibnu marqa annabi khadir alayhi mo dum kanko tani fuddani hal ni dum sayidina ali e jonde mabbe wonde onata yi soru jinaru on nyande den ala jogi sembena laami jinnaaji faa yewina sarano dum en de o ma jari baay rewbe ngarto be san o diwti ki bi kananke debbo andalu debbo ngarto do mo yowi dum do soro makko o mo dum ladde dum jinnaa tammi muta yaala ni mo inde mo dum ni ana wiye afala ko dum alki afala ko en garan haalde ko e bandu o dum ki an jot san ko di adam hebi bundaram fa he ahiri kati hono ko tayda tan o sarano jinnaaji zamane makko bu nyande den o naari fa tawe jinnaam saga bu kanko saranto dum kanko afala ko o daal ju fa tawe laamu yi wata jinnaa makko bu adam ne wata ko wata alla ni di adam ko ko ci adam ka yon ki hay ana joti ko hebi bu ci nam bat ni bana bat ni tay amana ko ci nam de wasan de dal sel de kanyen de hawa ci mu laamu woni de jungo mu woni de jungo annaba jo laam laami no do nangi budate de yana yete ta na bi Suleiman no ne hoto do yugo on nema ana de ni yo mayite to yite nyaani mo fa wala ci ndoli kam ko afala bi wa ci kon tammi mu daari sey di rendere majji o ki ko nyaam mo ki tammi mu ko e fi di mutu wi dum ni da andi bo gileji ana hoore dadda annabi Suleiman to mo woni mo ma to ana ndo am o ko leydi goto ngol bale wol o ko leydi goto ngol bodde wol batta to ake wadi non non e majji so mi nani hoto nde ne fodi cioppan kam so cioppi kam ni taami maayde hen ni ki kam pira kam bodde am mudude mi mo to mi dalto maayde de yoppan kam mi dum yotti aussi
lawan la jana do ma kabur annabi sulayman mo fatiri dum o e makko mudu tidi o mo jogi kanko afala lawan la dum witti tay batte marde makko siri kanko jinaru yetelo afala mo nem yo haton de ba golleji bale wongol fi mo soppan mo sami al hali mai tamimu fi mo kodde mudum inni al hali gurdo hakke ko jogi mi woni dum ko ke wami ko nyamete nanen dum gaddir mami so neddo mayi wa wa tawrude mo de mo ko naso sami ba mai anta dari tawraka so gol to so fi kam piya kam kasi ko woni don ko ndartan mo fartani annabi sulaymana kasi mo wiifa mo tawfa hoto de feden mo o go leydi gol toke ngojji gongol koyde ngol fota ni mo fi mo sappan may de hanya ni mo mo saal tammi mo firi mo bodde mudunde saaba de njambata ko kanyum ko nyambe ni dum o tawi yo keydu do an wadana mo ko wi mo immi o gi leydi didi fu mbitti batte siri bodde makko mudude ko fota ni hoto de de yiite gujiti do makko mo sumi fama laati do ni mo mayi afala jinaru wi etenu dannu su ibn markana ndune annabi khadura ala ni mo wi ono foti keta rako annabi sulayman laami no kitnaangi fudda nangi antaka mo lutti moy mo rawata hakke ko hefur dim afala ko duton halki jidal mun etami muddaadi diyalaaji fu on firte nim moy annabi khadura kala to cheikh awdam ali bubu sayyid alhaji modi halaaji ko anga e jaybe kanyum e halaaji hakilla salam da man ci fotoda dun e oto bangi bandu ngatte fami ci tinen leydi ndi jangende dum dum do na di muño uuj utto gelo utawa jandul de sibiri batte kawal ko sab doko dokki fuuji darnde mi ma tuum yettete fa bañ dama fu darnde uuta jamba fu afal rañ jamba mu afal ali jamba am tari afal ali jamba amadu afal ali usman falde ana ko ni bi anomi on uuri hoore nde bugi heewi uuri weli ummanade kaabi mun uuri binga cholla di je uuji uni hoore selu de fu na jamba yaa tuti am tari afal ali usman falde mi jaru no di ko wora ko ko to mi ko mi tawi mi hebi tokoraajo makko fulo mum tammi marko ciusal taw ko ciudi gado golleji cubaadi bi ci uuro be doode dokitirowo biji ciumi bay ci mbaw naana su jappu ki sene gawara na hal hal bi ciudi marde o wete ful am mamudu far ful hamdu mamudu far ful baray mamamudu far tan mamudu far jappere hamasire bidani tan bu mamudu far jappere hamasire bidani tan daramani mamudu far jappere hamasire bidani sumaila tanira dama bidani e dem bidani e dikol bidani baray ma alhaji amadu mi tawi yebini galle on nay kanyum tamin muddari yehi ngol ton lawol mo villani ki sayyidina ali ende do jonde mo yi sifaji kulle aduna yoga sifaji kulle al yomi mo yi yoga sifaji kulle ji chapade na ngara aduna ko yi fu ndo jabotonde wa anda ko woni kana ma yene annabi khadru su firta nim mo yehi fa mo yi ngalure nde damal fu wala e galleji mudum amuru fu wala e ngalure nde amiri wala hen neddo wala ko wali nde ngalure balde di so yalti dum dal nabi khadru alta nim mo yi mo nde ngalure woni ngalure annabi yunus anabaaji noddunoɗo yimɓe muɗum hewde e diina soɓe cali o sakitiri jukkirede reedu liyngu ngallude nde noyka tunke e mayre kalka kokoji kañi e garuji kañi e leɗɗe taganaka juɓɗum oyi nden ngallure noykira noon wona wala jomiraɗo o yiɗinde toon yii toon ngarowo moƴƴinde diina wiyeteɗo maadi omo elay ummahatuji diina sana sun sabadun ayrun ana ɓum ɗum ni min jangiri ɗum to samsul maru ko kubra ka wawa rertede eley bandu o nano maadi du joom en ande hande jettodiri yalla na warana warata mo yii ɗum ton eley ɗen o fotoji hadice kaadu on ana wara woni ko jangguɗen saabi mo tawi ley lowol hayre an udditi o naati lowol hayre mu o tawi toon jaama e kanŋe biyeteɗo maljana kañ e kanŋe boɗejo ya ɓuuri waya kanko tammima o yi o seyi on saatu o jaka baasi ana warra fa jam waɗa ko o majji ko eko laanaka o naati ka heli ko jaka wona ko laanaka heli ka nama wayaɓa jawdi e mbel ko ako o nani to ley lowol hayre to neɗɗo wiyamo joɗi jutnayi ko koyɗa ko joni hankon mo yoppima yaldi o yii toon maadi kañum e jawdi ndi anniyi wardude fa sanka aljilamako e jama o eley lowol hayre ngol mo sifanama kulle garoje mo yii toon gorko jettiɗo ana wuni nde wulli bo malaikanke waran fiya ɗum ɓooli so on gorko jowiki o maayɗo a sikkal runde no foti manggu
yi ton gorko ci faata na wara gormu de zamane o ciagal yimbe anu yi dajjaaji fa on gorko lamdi mo yalla ko e golleji bonde e golleji kalmu ene keddi gollede mo do ene keddi on wi sanne fa wulli ko wi kalmu ene keddi gollede on lamdi mo yalla biiru sam samina an debay na o yi debay re nanu ko tan deba ta bada on lamdi mo yalla biete do momadu no wari na o yi dum wari min je dum te mu on gejja to kanyi du kana sakita de zamane so yalla neno haali haala o unza bi so kulle chapade de ko de gandal ma fuli kala mi anda ni de hunde bene yara bi didde anda a jabayna anda tan woni jaabu mi ni do e chapa ma na gara ka ande me de na jendu ni yo dal ande warna nema de len tay ay tasdani en ko bi ni hadi te wi maaji ana wara waati bi ki dum o e majere o sahabaaji eden andi du keveru kew andal tan mako haali adu mo bu wadi ana wi no stara dami on do bindi mo do wi wara alislama bu bu nangi ndirnaani kaati fa du nangi maadi sa du maadi du needi sa djiki buri o wari do nangi fu do nangi an du alislama ko gumba tammi mu dar yi e kum to fu allah bi khatu kany ma tan mo e leynde jonde sayidina ali ni tanam de usifa ni sayidina ali o dum yi o yi sayidina ali o yi to mbar jaar yi djit sahidiya sabbi o yi so ana yurni e gambu gal soro ko man arada dukhulu wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah mo ngi to lande do fu la ilaha illallah muhammadur rasulullah do yi dum do ko wi non tan soro ko di timo naati fu der kan yi butu der kan ji mahira mo ga de kulli al umuri allah tadi ko waddi ni on ati tonde ko yi waddi de pucci yi ta ko e manda ka do ko ta ko e manda ka di de tan ma pucci sahaba ba tabi don dum mi tangina alo dara budur al jawn dun hew ta andi mbaram al jawn ko lugar mbaram paniw batte ko ngor anu e jawn mbaram anu e jawn mbaram paliw anu bawlu no so rawu ko sabi sanu e jawn mbaram be daaw shahaba ko woni lugar mu yawta ya rab to mon jidi so on jeddi on jango tay ba min jangina on ni lokoti mo o gabal ci ñaal ni ko ciutal ana heewi cialbi babude ñaay ana naawi tan min jidu fa juuta kana neddo tawa su neddo ñimbi ni an yaawi accude ana naawi kulle kurde min e yettira amiri taykiri en kañum ahmad jallaay amadu en yimɓe ana cikkat naalaaji ñeeño wona de sa hori tan ayiyan e pocci pocci wona adimu dadde woni ngaajude guddo dundu ana tiiɗi ni mbabbu ñeeɓe wayi wona yimɓe fu mbaawde ɗum saatu fuude gila min naati ɗo heraali baali ana mbaata fayso guuro buubu waɗi mbaalu waata anndi amiri taykiri en kam mbabbu ni welata ɗumen sabi guuro ka wona waara yimse neeɗe ka Thank you.
Mula e fu timira batte ko makko ko mula warta jangal makko
yati ana ba djuma la yati wasan moy on ko amo nyama sa ko le deru le on yiti bele de do ni nyama o yorum garata o yitalu di ana do ko wana mayo mo chamdale mungo mayo ngo ka yarta ban haa moy dum ho dum tado tada yima allah yopata nangudo ne ne do filli sanne sanne so ronki mun jibilar ne fu mun nyaay allah do mun allah sanne sanne allah yopata ma ngon afu yow tinte bare sima o ni kanan ke lay diinde na warda do elan wakat bu so wari o fanda te wunde ne batte fodore am tak o ngabbi to wadana kam bu mu suuli o wadana kam saaya kaas so hokki kam kum jabbo hitande hitande dum ko an holti naka ne o warta tan de taw mi heddu ni yoga kol tanga hitande bu mo wadana dum battela ni ngoru mi do dem bali ga jaade tan garol kanan ke o wari be jilana ka gandi ki nana ka bandi kanan ki o wana fay labbi no wal jilana ka o wadi dum do fodore mak o ngabbi o ko ki duude ruba nin ke dawa walla le wunde dew o ko ki dum burmu sura e kaas o ko ki do o ko dawa walla la de o ngi o ana jaya e sahaba en gorko do eteedo muhammadu ur o tamanta ji ke fu mo jide ur o munde fu teddo de laam namtumo fay so atti noy kama gelle mabbe yaama no barake hoore tamantaare mabbe o yotti karan ko nani jabi wati mo kanko tammi mu leelana musulmanu sayidina ali jama ala mi bi bangi mabbe gorko mo yeddo ni debbo o ana jodde mako balar balawal sabi ba jande be ngondi maala na sayidina umar ko dum sabi su dum jeddi o nafata genni ko yawta yo wari mo dum nafata jom jodi den ko jara naka al adra bal tati ala sara tata erdende nyala ende tendu wati lana ka helibe fu da ngoli woni nguyita so wana kam o wi lampe himiri mo mangu mi yeng eru na bolde kasho yeng no damba do anda hono wat yi do nono no badi ni ana say fiti fitta na yango so ana mere lew ke yiti ana jalta e kundu dum dum en fa ana jego kam dukuli mu dum en ana mbaawi dum taade don bewni mu ron ki sagel wi ya do balde il fo yalta der wona ka ori andal mure ndo yi ali mu dum damba ndo yi ali mu dum ami ndo yi ali mu dum foy ndo nana ali mu dum sal dawal ngalore mbi de ngalore annabi yusuf andi dunke dum moni kira lutude allah e lutude annabaaji mudum ende patami don sagata ko jabi o soyni soro le ladde o demba kendo o soyni soro ngono udditi o ngabbi fa o naati soro ngo tan jinaaro an jodi do sesi ngam satum kafara ko tan san le di mudum rasu to e leedi gite mudum ana ngalba wono yiite jinaar mu jeewi mo jeewu le bon sahaba ko kanyi alwar ma nabi ji mo deno to ngul lawul hay yonki mu do warga ngori ni tama hey di sanne ko dewa ma mi ko ayadu ma no nande yadu ke do mu hey di sanne san dinar mu hokki mo ni mo wal la al mangal nyam to hey len san mi mo nyam en ko hey sa ti yaddam sey gor mo nyam mi faamu wi dum nit hokki mo njaram ko yeng ni mo ayami nyam mi ni day ma mere de faamu inana kam haajam ndu jinar mbi da tan ngi afala ni mo fami e munde amde ndonku bi ana do famalaka en jalti lay ngon soora be ngandi soora won tiingo jinar mbu itikaade ngudu nay ni mo joga e do didi ni yida kam hono mi may do fu piya kam wotere pipe sen mo wurta diri de won ko mo timiran o firi tambugal soora ngo hayra wotere de ngu udditi o fatti ton hayra wonde de ladder mbi de namna do mi gaddo ngo am do witti dengi suka jokol le mayna rana le li do dado mo way ton al hal tani may dana ni suleyman be kol la bale wa ara mara makko ko golle di ngol toki ngojini ana koyde makko be batti don toci ga meden bi nana tammi mu dari hatani ko ken goni dum fo yi antan anda ko woni on tan al tani o fata ni dakka ngo kan ko afala o golle di wol fi mo soppande mo saan tammi mu dari fi mo hayri mudu mo wurti o fata ni dakka ngo o golle di gongol koy ngol darti kunci hore mu yaltini dangal mu tammi mo gakkande o saani e al hali mayde tammi mu werri mo bodde mudu mo fi mo mo imiti dalata ni mo safara o yeen siiru yeewi mo jelle dum ko kirma no nyaamete nana ko dalay mo mi golle da dum mo wondu mi to lay soor ngoto mi do hersi mi dum mi da wardude e mu warte du ana ko jini rew pesan te dabo janam mo diw ci wata won tono yida wardude be ngodo masiw o fa
Allah ni wato Annabi Sulaiman nan da ya foto ji Allah da ya calani mu yita nyami mu famaro yita lati ko ndoni nyomi tammi mu dogi roti anda fuma jokata kashi nati lay shoro ngo ana waya den suka debbo o yalti o tawi gitima ko jima e ko suwata on ngi suka debbo o wi masal Allah andi kamna o yimi anda wi mo nen doni rana jinar fi reje ay ni fini mi do doy san man lay jindi wori mi do doy mi fanti mana mi do ko sin mi lay do shoro mi tam fi jata teelal majay di adama su do jinar yeger du fudandu Allah dimti ka ti kam ceni ina me agom wadde kam le soro le ladde wadde kam gendu laati ki gem kefe rom yida laati ki teer dum yiwi neema am ko to woni tammi mu yo maaji faalaati bo su tiida do ko debbo o wi hati lamdo ya fo ma hati lamdo hinno kanko idi kam suudu amin dum wi kanko idi kam suudu amin de gita tammi mu joori goni ko yidu mu gorko dum boyata tammi wi mu nindo ngi jiwta do yewde suudu amin anda futa dunke en am goni oy mo be ban dunke amma oy dunke muhammadu sallallahu alaihi wasallam jaya ngal muril etende e siriba madina kany e makko goni gende ami adabu wi ma hakuna ma dunke amma joni tare e jaye e cene kany e jerte e nek fu wala e mudum hi awawa ko hakuna ma e mon an wo pisan tamim de di way kesuuje e billade solleji saatu e sawtu de riiji sumi yaa aji ko la wari to hemi do nanga jawdi ey sa yeeta ma di jallaare am do yana taw yo mabbo ma jabu war faama do jallaare am do na jawdi tammi mu daari wi mo de boyno mi sanne sanne de sayidina ali suka debbo ko jurmini o wi kam yeey netta na waawa humtande goddo haaji tawi waawa humtude haaji mum tawi du ko netto wullita haaji tawi kañum du ya chaara dum woni ana billo goddo wullita tawi kañum ka dum ya en dam humta nana anka joni tawi mi waawi faaba dem faa kumtoda min dum min tawi dem dum baa o kuda do Allah mun yimmi maaya maaji anda foro ko ti lammi layda ni mani kam ga faamin din di ko ido gotel maayi gotel ana wuuy Ika, ya manu mihaka kumtuwa haji maa o, ya manu mihaka kumtuwa haji maa o, ya haji maa o kumtuwa haji maa o. Ika nanke, leidi andu lusu debu mu jinaru mu jiu tibi ya tindu afalapu. Ika nanke debu o wundi, ni o wundi tan jinaru waripu mkite mungu ananjala tina kwaade. Peti yite ananjala ta ikundu kumungu. Uyidu mkotefir akam so kenyu niku. Jawata atu abada mungu niki mungu ndaba. Kana nanta nakam o tumungu. Jinaru mu jawi tammi mu daari wi mi haati ni no yimbe wurde so leydi mabbe to mi rani leydi mabbe mi waawi namtu demo fa o wara leydi ndi yimbe mabbe ngara kaal baawa namtu demo fa to mabbe to tija booji kanyi e sorte ji qur'an an kewi ton mi mi rewata Allah tan am salaay kellitaade leydi muhammadu ndi halgo so mi naati ni jinnaaji al-islamiji andan andina muhammadu da ko kee ayaaji qur'an ba tawara kam mi halgo nanu mi yidi ma fami yidi jiru ma wana fami alko mi rawi namtu demo fa patto leedi mabbe ka benata leedi mabbe ndide anna baaji mabbe o anna santi hokkede tan nanu lomti be mo do fu njokki lawol makko sa lu tay mo lomti da fu ajjatata o yi ma ta jinaru mu kanyi debbo ana kalda kala mo diwti mi jinaru mu diwdi am kanko tammi mo mu filalon ko sayidina ali jamaa ana wi ten Umar ibu khatta di en anan jatta laba nabi Allah barki ni ko so di Muhammad dum ko jinar mun nabi mo kanko tammi mo yi faambi mo mi yi ma yo anditin mi ngardi no ga oar nana warde habar jinar mun yotti mo don so di onyo dum bay lay der rule mo yi mi ci
wona dele mi sidi ndata suka jokon le jom kaddule hudo heccoaji watan challudi an ndoga e tatti mi sidi ndema yari musalligi mo joni mo jokki lawol yaade on mi mo joni fi maada badiki newaade saade Allah e saabe mo laati da sahaba mum mo jeeda e duke mum wari o tawi le lekki gorko gorko borni ko kaddule kirdude nde wulli fo yimbe ngaram bangi mum fa heero wala sifa warobe bangi mum dum be taay tawon ko biide nam annabi khadru wi mo tawda bunko kuma wa so koreji ana pilo dum ana taay o yo iblisa non ana nodda seydani en annala dum en wada golle dum e leedi waja di nde o tawi gorko mo yaani hono mudum nangu abada yiti mudum ana ngay hono ko en yibi ni bi ni yitere wotere fu na foti o hore yi ana foti e ruunde ana gejji e lay lekki ko yaali ci mun abada ana gejji gejji e jamde cialal li isi jowa ma do ko wuri wata ba gorko woni mo atami ton saal gi e makko mo jaabi so wi mo hoto nyaada o bidum mo jaaya to mantare muhammadu wi mo tama muhammadu wayi wi dum wayi wi ma ha wi mo rubbi zam zam na ne do ri ndiyam na wi do na hebbi wi mo na na jokka ta ambir zam zam ndiyam wi wata mo na bada wi mo gori golleji karmo ke golleji di ala wi pati sanni bi ana kedde waden wi ya yoga na wada yoga na wasa wande batte waji muhammad ko wi yoga na wada ko wegi on sanne fulli batte te yarade kala di Allah wulli nde gorko wari ana jogi boldu jamdi fimo fama saani kanko gullu do do woni to biida nam annabi khadru wi mo afalla ma dajjali o waral e cekite zamana warnan addi nya sanne al qadara fallu dum o noddi pullo jom duubi seeda mawko sewre lende sewri njata puji seekuji mi sadda seli jomum en sabi ko acataaji awon pullo mo nayi mum seeda ta heddi nata abada fay su seeki ka durata kana to di kara ta tan ele reedu maji ko pullo akata kam faral sefa te sene gayni su ko pullo dokko pullo umar hamadi ali pullo ali hamadi ali pullo baray mahamadi ali pullo mayra hamadi ali baanyaaji mi amu bakay baba ci wonde noddi bakay umar hamadi ali Baya ya du batte ti jabaade o gorko batte bewde dum kanko tammi wonda. Nyama tawi gorko ana joodi e dey lekki. Cialnude ndiyam urti ana ndoga yeso mu. Lekki ruhuma nuuy ledde araade nyameteede mbi'ete non. Ana bangi mum inde fu alqadara mum a wawa andude kaddi mum. Dibbe ledde dendude muñiide kaaroji bi adama ana bangi mum. Na wadi kilko ruude heccowol. Gorko jom ana wala sanne o yotti dum jalli. Wima Allah yamiri kam mi doome do duubi kurdi wima tay. An batte ma tan ma dini kam do. So mo yi ana bajal. Wane mi hala ni ma goro bubu o wi no Cheikh Amadou ta lamdam talla hodum jogi hakille o wi Cheikh Amadou bi a ko wuri fu won hakille be sabbi wana ngilu wana mo wandere ko maati ngulir fi fu sotta nan en andi ana andi torra ko maati ko burdu fu sanga nan en andi ana andi neema ko wuri fu won hakille ta yama dum jogi hakille dam ya e yom ki hakille bi ko wuri fu won hakille tawoni ko jomen andi ci fi ko wuri fu won hakille sabbi am mo buri hakille wenen mbi awo nan do akile tam buri akile sabi munan afu on jella wakile mun munan afu bi o mani wala akile ko to be wakile munan afu ko fam akile fu on bi o mi ngara man naway ni ana dal na do fu do aji mun ana bona do hakile mun na do fu do aji mun ana wada do hakile mun do hokki en wala pour akile kana munan do akile hebe rebe an bi alislam en ngala akile na do godo di ganaran ta hore mun jawdi fu aduna ko fu en bi alislam en fu asilaaji en do de e fu ana kippi e jawle adina timoje dana monta dum ne timma en jidi fa goto so yiyan ko be yimi ko kemda e dina fu nafata o fini andi bi do nafata ma ka monta do on to gorko o yile dewtere mum dum wallahi sabina fi dum manil taminha min alfani min zalbati kharam o wi ko kemda adina fu nafata mum timmo so awri jini heddo to no
adun jana dina be nakani en tuambi be to en fuu be non am borri li ci daaji wodi en ko dunaaji en andi mo nanu daaki la samon jom hakkile o gor ko ci bani ci ko am ya o ko hakkile wala nan daaki la samon wodi mo ci bani ki don tabi mu daari pour le nafo aja san o gor ko mo bi kan kanko ci bani ci ko am do mi dum ciuta wana suuyde famde cambi su fiirndire na yuwndire de gaawé e kafa jetam woni ciusal o yikum ka ana jeyde fuure ana jeyde jamtinde yonki mum na to fiini waret sakade dum ana jeyda yonki maati jamtin wana ciusal ta o ciifu am buri tiinde suuyde de suuyde golleje suuyde kula dum dum tinna ciusa laali o yikum tinna ciusa jaay o ciifu am tinna ciusa maala ciifu am tinna ngol de laali yimbe be anda diina Allah ana andi ana diina Allah nan man biye mani yanna na mani na wi ana mani ko boni ruufu e modin Allah di hinona biya dum en ko boni ana kulde yo ana ngoni mundo be be ngollali ko ciusa yi ila lali do jettojil ko ana ci botan golleji manama arti fu sami na don ndaki li nota wi di ko boni na dañi mo fi dal ngi yimbe fati dara huule non lali ko jinna sal filan in ko ni sheikh amadou tinna ciusa yimbe jaay be sheikh amadou ma lebo ni jaay be wujay to wana mana yimbe yaaro be na joggi hakkilaaj lamde tebe kulle adina kino na kaal kino ana ndawra na neddo du ko lamda ko ngadaani nana yaara yo jom dabare kinda wana kille na ana ta jomma Allah wi'i tagiraani yimbe jinnaaji fu kana fa ndewa dum tan nana an awi to won hakkille anani ngol kongol du sabi adi noddinaan hinna dama ada anda Allah ada rewa Allah tawajo yimbe ndewe Allah fura hinna da ndawra na dum ndabare yi hawo adi nyakani eno kaferi yi ngatte en mbiata ber oy hinna di ata dina jaay sawna kila ka am Allah batti dum tan tagira o chefu amadou ciuta yimbe nala chefu amadou be ngoni yimbe nala o chefu amadou yimbe nala be wanana yimbe jangu be faketi ande ma dem gal janana ngal arab yo dem gal janana tankal silama ko renna ma do magal ngal hemri dum kura o nanna ad andi al silama ko a jangi fa de andal ngada andal gal sawur masin hinna da wada kada di Allah ka fuudu kilo royo ka dum tukur adum wawde andal e arab li do da dum jogat dum dabba da wala kada ci Allah ko jaay to lamdi ma fu ndi adum ana wade o dum kala ci na ala de andi dum nafata sa andi ni wala yi andal jokiran wirani dum nafata o sheba amdu sa su say te ciusal wala mana tampa ci kula telo ji do de wala dum sa bi to sa be dum la de be adan jangire la takhafuna al mauta wala takhafuna law muta la'in ko kula ta maage tagiri waran ko kula ta ni ni mawo ana mali ni re do ni ngi ni ngar dari do ana pakka gan ma re o ka kany mo ni ma ko do ni ngi mo ni ngi akki de mbela jatti de jamajin wa ana baajo kalam ci waawru jalaajo kan ko waran ta halande tammi mu dari ko kalete nan joni tammi mu yotti on mo wiitu yardi am dum dam da gitam andi min Allah yalli kam mi doome do do tan mu yotti mo taati inde ru ma numre mo tokki dum moytu nangu nyaam nyaami faari o yidum ka tan pin tan o yidum ka safa mo oyi ana be jeli ima ayi an kayi ko no ma fu yi ay o yifa joni kayi an hedda ni ma ya cagal wa mo hayre anna yen ton kayi fi jidi abata ko no ma fu yi ali ngata ban nyaa tan ko dum ko ni ko woni cagal ko dum ngata ban nyaa ni ko woni tan do ni do yo ko ana baaji Allah kanko mbi dana ma halani sheikh amadou dum dum tinuta e goa ko amadou gonga jiyo tatin gonga goto ana burna neddo addini fu gonga goto o kany burna to neddo addini al yoni fu gonga goddo o neddo hak ko sheikh amadou gonga fene e gonga gonga e gonga Allah wi gonga ji tantaga ko gonga fene woni fay soko harmi ngande teda taw ya jambata ko fay si fa jargol doro na fay si fa jeyano taneta haldam awata hono ko mbiida da e ko sabano yimbe be wiide waddo e makko mo jogi gonga bay soko harmi ko ngande teda na taw a kurani yimbe be wabbe seno be fene ana aydi ko nana gonga fene dum woni gonga fene tawe de fay soko harmi ko Allah tan wada hen gonga jambata o wi gonga gonga tawe a wada ta kana kulle de Allah wiide dum de ko ko ngol ta ba jewa ko ri Allah yarri tawe dum dum sa a wadi ga wada ta hen fene o gonga le gonga dukka dum burna tan aduna alakhara bu jogi dukka aduna al yoy fuula o gonga Allah tawe ko mbiida wadam fu wada tawe ko mbiida wadam fu wada du ka fay goor rebata kana ko ngi no tinne ko anga baaw be hebe be sheikh amadou daatu ko anga goor ko ci fani sheikh amadou go anga tata o do ban buro bubu bandu dida o
be ngata nan tum arab suuy be jam jabo de maide jogi be jarwere be batum en sabi so janani ko ata bi mereta makana jarrondiral wada de andi kala kana janta du tandal amadu du baba woni ata dom to tayhiri do andi mi yehi noto mat wo wayu lay jigi ni mi do timbalo dum jangini yimbe kari mu akhlaq te du ko jikki kany e yoga calti din jangini ran noto joni ngatu me leydi ndi joni fo tay golla tafa leydi ndi mi do yunita do galle amir tayhiri do mi nyaama mi do yara ko tam tafa fami yawta cembe nawre wi ama nawre ma sonde naati ndiyam sonde be bin hanta wonko njamba koygal ma heddo lope kekkede min tabe ma ngiye kenama dir mi wandi mi fanga galle amiri taykiri yoga yi non on kaade ke do min dir mi fu niade te tabe wala hu ndiya ngi do jawta gayen mum boori jalli kanye inar mum boori jalli ngi do amir takir do tafu minati leydi ndi doni be matan kam saaw bandu amino wado wa taali ala tammi mudari ka min jotti ki ko tawi annabi khadru ilay lekki ki do to on atam ay alay wa am hayre ya to wam baire to paman faw yeton mo dum woni barjaari bujjo an itta sadaka tiinde Allah jang o yentom barjaari ko woni lam haande ko lamda o yentom barjaari banya kama la ko hokki o woni o tawata na jooga ana wada e walka walka o yulanda ana hen ko joogata le bundu kon hote bundu ko du o tawan ana wakki ledde ana yilo ana yitilo lekki o yidu yalla jippinta bura ngaddo dina yimbe ha ko lamda ka patawan ko do wala wal kawal ko yulanda ana hen ko jogata le bundu kon hote bundu ko du ko tawan ana wakki ledde ana yilo ana yitilo lekki o yidu yalla jippinta bura ngaddo dina yimbe ha ko lamda ka patawan on jaare ni do yayi wonu mudum rawrude abada tammi mudari majji yi kayde famuji yi fala ko watta dangal subaka wana e do leydi jumbandi ni kun heddi ka bandu o walta tammi ni julti ni mi fudando bam bandu o da ngade kun hida yatul andi dokal leydi ba jangi nena leydi ndi nde ngarten e ko samba xam di gayna en kala ni kam nde en ko kan leydi ngi orgal ndu ko way walda ko ni cheikh amadou amadou bubu sey do laaji mo do daade tata amadou na ko guro ko en daari mi tindina di tilaji arabe ko yi ni mi be cheikh amadou njarri baami kulam ha tan kala mi kulemu guroer guron Kemudian saya raja, pernah saya raja, kita orang raja Bulau bubu panu maru, cimi, hoi tu Ini jimi meti bal dal juti tambah rapi di akil Anda kadung jatah tak Jangan jam aja bulu bubu Fudu kau anda, kau lah bisa ya jitu mi gulde Kemudian saya raja, pernah saya raja, kita orang raja Thank you.